amma jag ɗay balɗe ɗon mbiyatnam ɗum yo min jah toon min gona toon o sali o wi toon o yiɗa toon yiide haydara o yiɗa toon fawde koye ngam ɓisi ɗe balɗe mi ƴewndimani koko yahata ko toon non woye heewa toon tan lelto te pende sen kaldi gonga tan enen fof heɗen gandin Jibril Jalika tan dimo andal ko haali ay ko jiiɗa ɗo dewgal ne dagi ceergal ne dagi kono fof ne fewira e moƴƴira no ganduɗa en to yooɗi kono an no mbaɗɗa ni haydara hen yooɗani yewtu ko fof somin miijo ɗum boom mettam ɓeydot miiɗa hay suftoranem ko yewti joni ko waɗata négocier watta haydara Jibril haali ha tampi joni so haaldi o ruttota ko waɗat ɗo so serama rutto ameɗi ceera rutto ay a sarena so ma wat maydi gobin ma Jibril rokirta ɓesngu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede woto ñohe